Babu 362 ka Riyadou Salihina darsu en. At-takhliz, ñaaɗal ngol fi tahrimi sihri, fi harmugol mbilayaagal. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, "Wa ma kafara Sulaiman," senna annabi Sulaymana yeddaali, "walakinna shayatina kafaru," ko seytanuuji ɗi yeddi, "yu'allimuna an-nasa sihra," ɓay ɗi anndinde yimɓe ɓen mbilayaagal. Jaka holli mo janngi mbilayaagal ma janni goɗɗo mbilayaagal, jaka haray kafara, haray o heeferɗi. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, wi, "Ijtanibu, woɗɗite, asaba al-mubiqati, jeeɗiɗi halkayɗe." Qala, ɓe inni, "Ya Rasulullah, ayi Nelaaɗo, wa ma hunna, ko ɗum wonata jeeɗiɗi halkayɗe?" Qala, ɓe maaki, "Ashirku billahi, ko sirkangol Allah, premier, wa sihru, e waɗugol mbilayaagal, deuxième, wa qatlu nafs, e wargol wonki allati kin harrama Allah, ki Allah harmini yo wara, illa bil haqqi, so wonaa sabu goonga, ko ɗum woni troisième, wa aklu riba, e ñaamugol riba, ko ɗum woni quatrième, wa aklu maalil yatim, e ñaamugol jawdi al yatim, woni cinquième, wa tawalla, e huccutugol doga, yawma zahfi, ñande gere jihaadi, si wonaa hara ko hebilagol, sixième. Wa qadful muhsanati, e tooñugol ɓee ɗoo sonnaaɓe al mu'minati, gomɗinɓe, al ghafilati, welsindiiɓe, waɗugol ko boni, daro tooña ɓe, inna ɓe le koko boni tun buumi ɓe, koko boni tun ɓe jokki, ko haylanduru bondu o yahunoo, e ko nantata e ɗum harmugol ɗum ɗoo fow no harmi. Muttafaqun alayhi. Wallahu a'la wa a'lam.